بسلم ثم سلم على النبي أولي كفن أولي يا بسلم ثم سلم على النبي أولي كفن أولي الله تجيتكو أبرني داها Musibe tedube heti yankobe ayawo weltare TV weltare bibbe fulbe andu dine ma da fedde heblo sukabe Afrique sondaneri filti mabaleri boudalir mende fere feñay windere senjay bata ke bindado dewo bir sapoy jedidi mboy hitande ujunade no gasenay bata koji men fahati koy tarikhaji annababe en jetti jomi men tagdo en konnuden hakkunde jere walo wi kam tan yen dewdum en jule annabi men teddudo cubado korsudo korsudo yi berde men mon jamirden yen jule kala saha en duwani majinnabe men jeebe sababu o dede men o duniya en jetti en jari khalifa men dine ada kala musibe teddube tawete be jioklina windere senegal mauritani mali gambi guine diaspora o kala moni pop do woni min calminima min juri mama min duwani mama min nyagi mama duwaw anne kadi ko nduwida ko min bi amina alhamdulillah hande ko alep en garti jokude tarikha meden baba annabi ibrahim khalil mo jomirado subi wadirum sehili mo nyembaten tine mum labdo tine o nyido kala gede pochi do ilawul allah subhanahu wa taala dum woni ibrahim hanif chen khalid mi salminima mi juri mama wi safini alhamdulillah dande mande hande nangano feewi ko sikala alhamdulillah ko ngawondirden ko jidan den bandirabe ko 12 debe e 12 debe ken weltina pitali mabbe e jog debe ko burita humpitade to bangi tarihaji annababe so haji jemirado do woni ko gaddan tembe alhamdulillah jayinde weltare tv weltare bibbe fulbe musidde men cheno hali abuba e musidde mon sar abdullah hisar e dendangal jayinde kala eden el duwaw dendangal umma islamik kala kono kare nel duwaw dendangal almudagu kala eden el duwaw dendangal julbe kala eden el duwaw dendangal fulbe kala eden el duwaw dendangal mali kala kono ne kare hato batama eden el duwaw dendangal besnguma ko kala dum ko jaltugol aduna hanki o cierno umar li budan direde cierno baroli mo ganduda ko bajotodo keptinado mo dandi mum yul yultondiri keri leydele ha ganda hewbe gandani holto jay leydele ben ci ko muritani ben ci ko senegal ben ci ko mali kono ko mali tigi tonto batama dum na neldi duwa dendangal batam nabe kala kono kala neldi duwa musidde men ci abdul wahabuli tawete de jayinde weltare tv weltare bibbe fulbe kanko do henna jaltuda dino yalla yurmama ya famo nanamal jenna kanko e dendangal mabbe julbe kala
alhamdulillah en calmini do henna musidemen woni silay gorbal si mo ganduda ko jom darnde fayidinde rendo go chatal toppitibe jangin e der afrique e laylayti mum kala kono kadi eden calmindo henna alhaji baba mal woni dandi lignol mo ganduda holliti yewtende ne weladum ene dusedum hakkilla makko ne heti hen o mandi kadi mo heba hen fahama mo yomo duwa jemma e nyalawma eden gandi wo serane hedade tuggan ma rawani ha fen ma hikka kala cienu khalid dum non en calmini dendangal bandirabe kala hande non yewtende nde teddinira ko dendangal kala kala jiddo tarikh o e kala kadi jidando tarikh o welsinama yewtende dum non cienu khalid mi salminima mi juri mama mi yo bismillah mada assalamu alaikum wa rahmatullah calmina bandirabe wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu sayyidi sar mi salmiti mama mi weltani mama mi nyagani mama allah mojjere to gonda fof mi nyagima allah yo kisal allah e weli yomum e den kamum won ema en jetti allah modjo o modjani an kadi e der modjereji makko so lubde en pofali e cellal e kattande wawde jotade do yewtidde e bandiraabe men ko gowna den yewtidde e mabbe en jettiri dum allah no feewi en juule en laade makko teddudo buddo dendangal ko teddi yo kisal allah e weli yomum won e makko duumo kon en calmini juldo fof do wayi wonde din calminaali teddude urdi non en gardini hen jinnaabe men teddube wonbe sababu wodede men e odo aduna en calmini jinnaabe men teddube be en calmini mawdo mojjo o Jainab Abu Tafsir Muhammadu yo Allah junnu gurdam yo Allah law cellal yo duso boy kono non en duwima jinnaabe men ruttibe be eden kirtini hen mawdo mojjo juldo jiddo mojjere jiddo alquranil karimi Abdullah Khalid Samba Salo mojjel Seydi Si yo leydi bumno jiemaada barki annabi sallallahu alayhi wa sallam tagal dum maydo fof to way wonde ko juldo en nyaagima Allah yo Allah hebbina mako yurumede tagal dum en calmini cierno men gido men sehil men alhaji cierno mahmoudou belli mbay mo ganduda en ngamata en tampata en chaftata salmindemo e juradeemo e halde hala makko gorko mojjo gorko juldo gorko newido gorko jurum deero gorko jaajjo gorko jiddo mojjere jiddo jam yidani kala kala en jam gando gandinowo munjo mo ganduda munyal mum ene wawi nandude hunde fof yalla junnu ngurdam Charo Mahmoud en nyaagima Allah besmu ngu yo Allah barkinbe kambe fof yo Allah yaagnu arsukaaji mabbe taw omo tawa o boya nyamde hen be baba foftu en jetti Allah fuddima kono yo Allah jokkudum en calmini galle o fof jinnaabe men tabe tawbe don be pop en calmini dum en sukaabe fof en calmini kaw men gido men sehil men cerno Khalil Mbaye yo Allah junnu ngurnam lowa cellal en calmini gidi men cerno Abdallah Khalil en bimo Seydi Mbaye kaw men sehil men cerno Ahmadou Tidiane Sakho en calmini mo katudi kanko e cerno Mustafa onne kadi en calmini dum kaw Mustafa mi salminim hayati cianti jani ci jantusil en calmini mo no feewi bado golle payudinde hande o e derde do karalle kesse
en calmini amara kamara hatu foyi amanje kon en calmini umar sar hatu lion ko don calminen cuddir mako zainabu sar jarisi mi salmini makenam mi salmini mamadou ndjay jom gallema suka be kala en calmini mamadou salli sek e cuddidi mum habi gawlo en calmini kadja sara hato kan mansour boulo en calmini mono feewi kon en calmini samba tal hato kanto souleyman sow jibril sow en calmini souleyman sow mo dandirel souleyman kumba e cuddidi makko zainabu en bi mo seydi cham tako biyum sohna aissatou ndjay e cierno ahmadou cham yalla yobon mo jere dum non seydi sar mi artere ma kongol chieftina en to jarando den e on sa jokken golle cierno khalidou abdullah si a jarama kadi bismillah mada min chalmitimama minen kala e be chalmindabe kala alhamdulillah yalla yede mo jere dental ya nabi ñuña ñaña weltina pitali cien ousmane li e yadi mum kala e dendangal tawetebe dental ya nabi e manimen debbo ciorno ton yogay bandaji kadi ko daribe ngam jellide almudagu na feewi woni soxna haa konte mo kewda halde kala sa ko debbo mo ala kerol yalla yom mojjere en calminimo kanko e jam galle mako mo kewda tonje neddo wiye gaynde ne foti gaynde ne way fodde ni mbiyar tonje dum non cienu khalid en calmini jam suudu mako en calminimo kanko banira debbo e jam galle mako e dendangal sehila mako e musibe mako e yaadibe mo e be o yidi e yidbe mo kala en calmini en juurima hatu dondu hatu to France kala cienu khalid dental ya nabi ko dental mangal e gardugol cien ousmane li jimawdo henno kadi ko dental ngal ganduda eden koyde nabe so haaji jomira den waawini ya nabi tv wontu ya television mo ganduda tawala ko dogardon so wana annabi sallallahu alaihi wasallam tande tawno annabi sallallahu alaihi wasallam jeri ko buri dum dum na cien ousmane li min calmini dendangal ya jibe makala e der gomu ya nabi kala en calmini dendangal dente kala do bay wonde solde tebe daribe ne ngoni solde tebe hakkunde dente en juljultundira sabu dente de hande kala do gonda motay kanna tay gongal ni kala do gonda ma dagn ko tawma don kadi yimbe kadi alhamdulillah be cofti yena be dari hen ko yettude Allah den ko ko poni tan burno wawde bennude kombaaji mbada hen mawdi hande alhamdulillah ko mojjere tan buraade bendinde hande dingide he ko yettude Allah tawno yimbe bebi haldude kadi alhamdulillah hande fo famam cien khalidu ngonden koy annabi ibrahim hakkunde mudum en namruz do be jogori hoccondirde dum ko ciagalde babo addi mo hanki kanko namruz wo uddi annabi ibrahim cien khalid bismillah ma da mi salmiti mama seydi sar mi weltani mama no feewi mi nyaagani mama alla mojjere to gonda fof mi nyaagima alla yo welu ya alla won e ma a jaarama to biida do ko don tigi ngopirno den kanko namaruza bun kanaan o noddi annabi ibrahima to mofti dum e der suudu ko dumbi dum ton wali ton ha weti o wi yo fewna ne jonde makko 16 makko o yo fewne ha fewa fewna ha fewi ko neddo kewdo yimbe ko neddo lamido ko heewi ko neddo mawnudo laamu namruz o laamima do funnage tuggi e do funnage haati seydi sar ko do tan gandata aduna nun dani sibisinno aduna ina nun duno namruz
o fotani laamaade ni hay wuro saka leydi no woruno saka aduna no woruno namaruz o laamima to leydi tuggi e to leydi haadi aduna non biiden nun dani sinno aduna ina nun duno namaruz wa wala laamaade aduna fof sibi elle en kali hanki sam yejjitani aduna o fof meedi laamaade mo to tuggi e to haadi tan ko yimbe nayo aduna o fof meedi laamaade mo to tuggi e to haadi ko yimbe nayo hen dido ko julbe dido heddibe be ko heferebe dido julbe be ko annabi sulaymana e zulqarnaini be do dido be laaminoma aduna o to tuggi e to haadi so tawi ko dido heferebe be ko buqtun nasar e odo mo kalten namaruza ay be do nayo meedi laamaade aduna to tuggi e to haadi wadde aduna nun dani so aduna nun di kefero baado ni yeddude Allah fotani laamaade aduna mo ganduda ko kanyum wiata law kunna nasma'u aw na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir on fotani laamaade aduna jogodo nadde jango jeyenge o hebbi to o wi'a sinno fo min kettinoma min nani ko Allah wonno e halde ko walla min kaqilanino dum min natata ngeedo jeyenge on fotani laamaade aduna wadde do ngandata aduna nun dani Seydi Sar dum non kongol arti ema e on saa jokken golle Cheikh Khalidou Abdullah Si en selli aduna nun dani en calmini don Cheikh Oumar Sar kam jeum sudum hata Lyon kadi mbiyamo en calmini mo en juri mamamo en beltini mam ko en calmini kadi fedde Amadou Sar en calmini ka dendangal juude nabi e ko tari juude kala Cheikh Khalidou aduno nun dani no bidani sabu hande sa jeewi ni o jamanu mo gonden ko hefre buri ardade aduno be dutti kadi so tawi a jokkundiri e mabbe be lawdina ma ko woni leedele mabbe ko be jabi ton ko be ngoti ton sa salima be bonna inde ma be cakka peji yiddi likidde ma aduna nun dai Cheikh Khalid Abdullah Si odo henna Namaruz mo ganduda na jode jappere mum fewnanama jodima suka biited Ibrahima nana udda ene jogori yaltude ne huccundire mako de Ibrahima yalti e dow yamirore mako holko haali Cheikh Khalid Seydi Sar mi salmiti mama lawol gongol mi weltani mama no feewi namdal ma payo dingal kanko Namaruza o feewnanama jonde bakunde o yamiri yo Ibrahima adde to walno to yaltine adde do makko do taw kanko ne konuji makko badi sappeji di ndari masara makko mo no jodi e jappere makko kanko biyetedo Namaruza bun Kana'an da Ibrahima yalti o ndari bange nyamu o ndari bange nanu o hebbi to wi e hemon yimbe onon kam holko ndewaton o wi be ni kanko annabi Ibrahima o suwa taw non nele ko makko ko feñani ko cukulil tukusel taw o halika do hala Namaruza hebiti ina halda e makko kanko annabi Ibrahima Namaruzu wimo e hema Ibrahima ada andi ko jinmi Ibrahima wi alami anda ko jidda o wi jinmi ko nata e dinam he nat e dinam mo ganduda ko e mum gonmi o ay mi mo jida o biete mi ko Namaruza
ay min o namuru so kaldo e ma bi mi yanaade dinam min woni takdoma ana alladhi khalaqtuka wa razaqtuka ko min woni takdoma ko min woni garjiginowoma min tagma ko min arjuginma ibrahima hebi tv kazzabta ya namruz bal alladhi khalaqani fa huwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin namruz afini asimti min atagani a arcikin takam min tagimi takdumi o ko on feewnimi feewde e peewal ngal gonmi ngal tagimi ko on mo ngaddura ko kanyum nyamminta mi somi heedi tagimi ko on mo ganduda ko kanyum yarnatami so tawi mi dum di ko dum do woni ko namaruz jatta ciagal de hali ko halno dum do woni ko annabi ibrahima jattimo dum non saydi sar kongol arti ema e on sa jokken golle eske ndaw ciusal e wakilare cien mohammedul mansur barani hewno wiide sa huli alla kala ko wana alla hulma sa hulani alla kala kula kala ko wana alla eske cien khalidu dodo annabi ibrahima japtimo ndedo halande do calminten kaw yahya jiddo manon no feewi do do kongudi ngartindirta do ene wela do heewbe ko non ne ken sohna kumba njay o ma nya goddu waw no feewi do ne wela mo kanko ne cheno khalidu o do kawirado kanko ne wadi fiyande mawnde do libreville do debbo lamdo ara nodda mon batu hala ha gayna so demgal ma bocciti so jambara galma so ciusalma jaatuda dum kongol burgol nyaade kongudi garde koroji dangal ma debbi ala ce handam go meddanan gol kongol teno kodo wi kam nien nyande heno wonti o euro mawdo kanko do hen kaw yahya dum non en calmini mo kan kaw yahya e galle mako kala sohna maymuna calminim calmini galle fof cien khalidu abdullahi si ndaw ciusal ndaw wakilade ndaw kadi hokkude horum allah subhanahu wa ta'ala de tawno neddo so tawi ala ko jiyata tan so wana allah awawa yidi goddum den annabi ibrahim haliko e yeso mako kanko namruza holko jabti annabi ibrahim Sayyidi Sar mi salmiti mama lawol gongol mi weltani mama no feewi mi nyaakima Allah to gonda fof yo Allah hebbini e manden kamum e kisal mudum ay namaruza ko ni wi annabi ibrahima annabi ibrahima ne ko dum do woni ko jaabima ndo wi ni tan namaruza fuddi jangede sibi namaruza hay gor susa wiide mo afeni hay gor susa ndarde mo ni nyimna gite mum e makko kanko namaruza i odo ibrahima ko cukulel toksil ari hucciti e makko o mo halda e mum ko haldi e mum ko tan wi afeni ene weli wiide o feni non kono webani non ene weli kono webani ene weli wiide o feni sabi ko pendo kono webani wiide o feni sabi magama mo jogi e on don saha o darugal gal ene mawni o moroka laamu no feewi kono ay do ene holla en neddo so huli alla ala ko hulata e aduna sibi nyane hen ala ciusdo darade huccita e namaruza wiya dum ko wi dum ko keccudomo e jibindomo e bawdomo fo susa halde kan hala ngol kongol sa yi non kanko ibrahima o susi halde dum
ko Allah heewi e makko ala ko yersona Allah o gonginani so wana Allah kala ko wana Allah ko ko famdi e makko sababu o Allah ina mawni e makko ko du wadi so Allah mawni e ma tan kala ko wana Allah famda e ma wadde Ibrahim Allah ko ko mawni e mum ha yetti nokko ko dum wadi odo namruza e ko wana namruza fuf ene famdi e makko ko du wadi so tawi namruza wi ene hefta ko Allah jeytan o yaawa jon joni wiide namruza ko e fenaane gonda sibi kanko o anda ni namruza won ko woni sababu o ko Allah ene mawni e makko kala ko wana Allah famdar e makko kono so tawi wana no kanko haali gol do kongul hay goto susa darade hala namruza gol do kongul gol o haali Ibrahima ko jabaru gila mo famdi jabaragal makko gal non hokki mo dum ko wonde mo alli yanke wadde Allah jettimo wadi mo sehil sabi kanko o wadi Allah sehil o jaggi Allah kala ko wana Allah o widdi ciagal o wadi Allah yeso yi wadde kaj Allah kanyu ne jettimo wadi mo sehil dum non Seydi Sarr kongol arti e ma e on sa a jokken golle Cheikh Khalidou Abdullah Si neddo so hesi bodi ha jabi Allah subhanahu wa ta'ala alay sago jogoda ciusal e jambragal gitta daminare ngam hulde halde gonga sabu kalde dum jille jijamma anati wonande Allah taw gari cubida ko wonde soldat koninke Allah batta daminare batta hen momali batta hen goddum ha kula yettinde mission mo gummanida taw ko Allah nelma kono baba annabi Ibrahim kado halaka o japti namruza do ene jange hay der galleji men won gedal gal jogorda so neddo goddo darima wi ne tetdum won gondo e galle he en foti darade wona kalo gonga gal gedal wasa tetet hay der galleji di galleji dine galleji aada galleji pop kono hande non de tawno daminare heli gite heli berde faade Allah wakhliti wattidum lawol gongol kirdeden tan en baadi nyimbude ko nyembete ko taw wana kono gadi o do yonta cheno Khalid mo foti yettude Allah subhanahu wa ta'ala fi sabo do yonta o mo jaa e yontaaji di Allah buri newnande aduno yewa aduna jewtude seeda di babira min kawri hen wala mamira min do neddo forcete yo yid hunde forceda yid hunde forceda ya nate guerre fali force porseda ndaheda jemsuruma dahe bibma ndahe jawjima dahe wayi wara a wurata mojjam ko lambe hulbinibe ngoni yesma fali force jidabe jidirtabe ko fali force den hay dewgal ko fali force jidirta kono hande jidirta ko sabu Allah lamdo arey ma jamma jalon pijon welnoma ha jidadum gorna dum hande adun hande Allah khoynani Allah hoyfini ni jafudon wonande o do yonta cheno Khalid dum non furtinade ni feewi wa anda o woni koy jarbuyaaji mawdi di Allah jarrifo o do hen yonta cheno Khalid Abdullah Si eske ciagalnde halande de baba annabi Ibrahim jaabi man manyani hulani namruz holko jaabti modon kanko annabi Ibrahim Seydi Sarr mi salmiti mama mi weltani mama no feewi yo Allah yobe mojjere bida holko de o haali gol kongol holko namruza jaabimo namruza jafodon de dane de kadi koko fuddi tampude ko kalaten ko ne heewi ko hen nyallaten ko hen balaten alhamdulillah namruza de o haali dum kanko annabi Ibrahim namruza naji namruza janga yimbe be wondunobe fof naji kanko namruza kono ay yimbe wondobe to namruza be de Ibrahim haali goldo kongul kambe fof be jidi annabi Ibrahim ko haali ko e jondam makko e kongul makko lelade o dillani ni bone don tan bayde namdi da ko holno namruza wadi namruza yeji e ba mum annabi Ibrahim bappañu makko non
bapaño makko biita do azara o yeegi e makko o wi mo e heema azara o wi bingel ma ngello ko cukolel no feewi bingel ma ngello ko cukolel no feewi la yadri ma yaqul o anda ko halat o wi non dagaaki hananaani min yiru am baado no amni no mbami mawnude laamuni no mbami mawnude fodde ni no laamam gu wayaaje ni no mbami hewdo doole ni no mbami wadde faayida ni o wi hananaani mi de kanyanto mi geldo cukolel hananaani mi de kanyanto mi geldo cukolel hananaani mi ada andi ko jinmi o mo halde ba mum annabi ibrahima jinmi ko jagganami geldo cukolel nawta ngel galle mon mojjana ngel non deena ngel no feewi sudum benni dentina ngel leftam e cadele de moftumi de famin mo holimin hol gondo mino halam mo nawtuma ha galle mojjanamu deenamu teddinamu battaama ko hakille kono non famin mo hol gondo namaruza rentin mo hol gondo namaruza halam mo min holimin ko cugulel taw nono suwa andam mi yida heñanade mo dum non ya bada no bimi ni dum non seydi sar kongol arti ema e on sa a jokken gol cheno khalidu o famdini annabi ibrahim o wadi dum ko cukulel kadi wo holliti ngello o ala ko waye lammo ko haydar sabu ko yer ko mawnu lamido aduno ko nuji di o jogidi e ko jogi ko ko sujjantamo ko ko hulimo ko ko tarimo ko kanko o miji ko ngel ala ko waye bonande mo haydar won ko pamdinta taw famdani dum tagi petel jeyi ala no foti kon way sumde aduna ha lab dum woni ko Allah lowi e mako o laari ngel no yiri ngel ni o tawi kaado haala ko haala cukulel kon non Allah yejjitinimo ko wagge mako be kalanomo ko de tawno pour mo kanko hitande yawti ngel jibina hen cheno Khalidu Abdullah si ko biiden jonjon ko tan so neddo huli Allah tan kala ko wana Allah huludum kala ko wana Allah huludum kadi pola kala ko wana Allah kono sa huli ko wana Allah eske kuladum dum folma dum tampinma nganda e hoyma don ka fewde cheno Khalidu kanko baba o o yihi o yaade biiko holko baba o wibiim e holko badde bolol he seydi sar mi salmiti mama mi weltani mama no feewi bi nyaagani mama Allah mojjere to gonda fof mi nyaagima Allah yo kisal Allah wonema en calminido baba sildu mbodje kaw yahya kon en calminido ahmadu sire en bi mo seydi jaw ha to soringo en calmini mo no feewi o jaarama calminal makko jettima yo Allah yeb mojjere seydi jaw en calmini gallo fof musa bala en baggal en kambe fof en calminibe eske mi salmini amadou amadou abdullah usman seydi sara e hoddiro Allah e bawde mudum kanko namaruza o hebbitima o wi ba mum annabi ibrahim yo nawtumo mojjanamo kono non yo rentimo hol gondo namaruza sayhi halamo rentimo wahadhirhu ba'si asa an yarji'a amma huwa alayhi ena wabi non so tawi a rentinimo o rutto ga ko woni e dow mun ko lawol ngol jaggol fewande kono ko cukulil mi yida heñanade mo nawtumo galle paminaamo holimin halamo de fa akhadhahu azara bi yadihi ila ummihi azara nangi e jungo makko nawtimo galle yetti nayuma ha jungo nene makko
kono non hada mako yettiyade o nanga hore de sede kanko babirado o nanga hore ibrahima de o moma dum seda hen saa hada mako yettiyade galle hen saa o woppo hore de o jofo ibrahima wi ibrahima rento o gorko so boyi kedo yetto hore de kedo takkinamo o wona momde so boyi kedo woppo ibrahima o jofo dum ibrahima watta hakkilo kalanta mam ko reno o gorko reno o namoruza o ko bondo o ko nyaddo o no jogi kule bonde de Allah bonni rentumo woto halmo ko kaltamo ko sayida o leftuma o leftami walla o warma o warami o woni haldude ibrahima kan don hala kanko babirado o caggal dum be ngari habe jetti galle de be jetti galle kanko babirado o mo jogi ton sanamuji mawdi e tokosi o jetti o totti ibrahima o wi ya yeyone am dum do ay mawdo njeya dum piri nangam togoso njeya dum piri nangam kono ibrahima non salota ko kongol jinnaado o hewani salade o totti mo yoyeyene mo dum non seydi sar ko don kongol arti e ma e on saa njoken golle eske ko cehirda jungo ma gollida jungo ma batta dum allama ade yeyedum cheno khalid abdullah si ndeysan mawbe men buri hewde galam ko mamira men ne kewde tanira gel mum so hi addoyde tanira gel mudum ne haba ballo won ko wadi ye ko nangudi gel momo horde ha boyke jagga fiden ko dubbay hore an rento ko geri ala kala goddo memo ndeysan ben mamiraabe yalla yobbe mojere yalla renbe yalla nannu bel janna wurbe henbe kadi dusugo boy tawno mamiraade no modje galle mamiraade hakkune mamiraade e tani ragel mudum ko komba mawdo woni do kono kadi hay goro wornaade hen eske yiddi cheno khalid abdullah si hakkille hutoraka do neddo suboto ko wona alla rewadum teni kadi ko an fewnidum jungo maada kanko baba o yamiri annabi ibrahima yo yeyoy dido hen sanamuji holko annabi ibrahima wadi sanamuji di wala holko widon seydi sar mi salmiti mama mi weltani mama no feewi mi nyaagani mama alla mojjere jarabade en salmini do baba sildu mboccu yalla junnu ngurnam makko yalla lowo cellal ko heewi amina ya rabbi yo duso makko e meden boy barke annabi sallallahu alayhi wa sallam seydi sar e hoddira allah baawde mudum annabi ibrahima ba makko wi yo naw sanamuji di o yeyo ya ibrahima nangi sanamuji di e ba makko o woni e yaade o jeewoy boggol o habbi e sanamuji he o habbi e bangi koyde to kanko annabi ibrahima o jeewi boggol o habbi e koyde din don sanamuji di ba makko tottunomo yo yeyoy o habbi e koyde he o woni e das de sanamuji di sanamuji di ne keedi ciagal makko ene kabba boggol o mo dasa dumen i beere ne biye dum do ko alla ana da dasa allaji janani adande ke o alla ko jaslo alla dasetedo adande ke dum wona alla alla pengaado ponto e hore alla mo ganduda ko an sehilde de pewnanda hore ma i on ke wona alla ko tawi alla go ari hakkune ma e on alla ma taw ko anu fatata wonde alla an tagdo on an fiwni on seydi sar ke feru ni jasi njaha choppa lekki cehaki pewnaaki no annama neddo ni ndarna dum biya dum do woni alla ma taw ko an jetti silama wala jasi wala jamber ada soppa ada seha ngadda pontoji penga hen duttuda biya dum do ko alla te dum do kay so tawi alla ko ari hakkuna ma e mudum ko an foti wadde alla mum kam ina hawnu ni feewi ibrahim woni dasde dum
hol ko wiyata o wiya man yashtari ma yadurruhu wala yanfa'uhu hol codo ko ganduda ko ene lorla dum nafata dum hol codo wo ko lorla dum nafata dum ay dum do woni ko halata hol codo wo ko lorata dum nafata dum ni ko gonga kay so neddo soodi o do sanam kay lorlamu se bi woddinan mo Allah nan no yamu jengi lorimo wona nafata mo addanta mo haydar so noddi dum wawa jabaade so dabbi e mum huude wawa jabaade so dabbi dum doowo jabetaake andi non lorla ko nafata dum non seydi sar yewtere men hande ko do haadi insha Allah ta'ala ha Allah ken hawde jango njokken yewtere annabi ibrahim so hawri e welede Allah dum non en nyaagima Allah kala do julbe goni yo Allah mojjande kala do julbe goni yo Allah mojjande kala do julbe woni yo Allah wondu e mabbe en calmini julbe be fof do goni hay goto en goppani en jejjitani en calmini do ifra karfaso en calmini sohna hawa en calmini dum no feewi sukabe en calmini fatimatu bakku gey en calmini hamadi idi gey kono en calmini seyni karfaso en calmini don kadi sohna aisha sumare sohna jariyatu jallu mi salminima kono sohna hawa mi salminima dendam seydi ciop onon fofu yo Allah yobon mojjere en calmini banam debbo siragaku hato lo avre en calmini mo no feewi en nani don lo avre nabe fof dental fedde adama aisha kambe fof en calminibe hay goto en goppani dum non seydi sar mi duwani mama ko gonuma mi duwonade mi nyaagima Allah to gonda fof yo welu yo Allah heew e ma ana besnguma yo Allah mojjane yo Allah sure yo Allah rene yo Allah dande kala ko hucciema taw ko mojjere yo Allah yettin kala ko hucciema wana mojjere nafataama ko ko bonnantuma yo Allah woddine ana besnguma e besguju julbe kala yo Allah bamte ha towa yo Allah wad choyne teedo taw ko soynande mojjere yo Allah wad ite teedo yo Allah mojjane yo Allah yañane arsukuma seydi sar alhamdulillah ada handi e ko kalden ko fuf amin ya rabbi ada handi kadi e ko buri dum ko non Allah ne andi yo Allah wat yaakima Allah amin ya rabbi ko ciftorden e ko jejjidden fuf Allah kam ina andi ko mojjata e ma yo Allah wadane wata Allah yejjiti e aduna e lakhara fuf alhamdulillah barke annabi men teddudo sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah en duima kadi jinnabe be de Allah jundata ngurnameji mabbe amin ya rabbal alamin de Allah mojjinta batteneji mabbe amin ya rabbi yo Allah dusirbe aano wondude cellal wondude kisal wondude den kala kiri eske alhamdulillah en calmini bandirabe men fof do mbawi tolnade do mbawi wonde e aduna he kala en calminibe hay goto en goppani dum non seydi sar en duwanima juldo fof do woni Allah de andi ko mojjanta julbe be yo Allah wadande kala juldo do woni omo jogi haaju omo andi hen yo Allah humtan mo haaju omo jogi kulol yo Allah itam kulol ngul omo jogi ngoja yo Allah huncu yo Allah mojjan julbe fof yo Allah ren julbe fof yo Allah dandu julbe e toñan geji heferebe kala do julbe e heferebe dendi yo Allah hokku julbe polgu e dow mabbe to way wonde fof ya Allah hokku julbe polgu e dow mabbe amin ya rabbal alamin eske ma sha Allah insha Allah ta'ala alhamdulillah en nyaagima Allah yo Allah wadanen dum en calmini cerno haruna ballali ha to gongeji kono tawetedo do e leedi he en nyaagima Allah yo Allah hebbina makko den ko mum mi salmini ma seydi sar mi weltani mama en calmini galle cheikh umarul futiyu kono ko don caminen cerno Suleymani Bal ha to Meylouz yo Allah yomo mojjere dum non assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh seydi sar yo Allah hokku en hawrde jango inshallah ta'ala
يا نبي سلم ثم سلم على النبي أمولي شفا وويلة يا نبي سلم ثم سلم Cheikh Khalidou Abdullah si ajarama yalla yobe mojjere odo hena duwa mo duwida duwanda julbe duwanda windere galam duwanda en yalla subhanahu wa ta'ala jaba du'a o bi jahi annabi sallallahu alayhi wa sallam konon tigina bidani en chalini cheno Haruna Balali gorko mo gonneje ganduda ko almudo timmudo ciusdo laptudo nonne kadi mojjo en bimo seydi li dendi meden eden ganirdo saha mo gonden ko nyebbe tan be kumtoto ha tenti non hanki Mohammed Jawdi Rajmo gorko mo jammel ha to wursoge hanki a filmi bolma nyebbe mo kumtida o kono mi anda ka mande sa dawri korka sabu mi anda no dum jogori wati kono kadi cheno Khalidou haalido baba sildu mbojji baba sildu mbojji non en modji be ganda holi kanko o jiya ko tondu kono kadi ko neddo jirlido sabo en wodi sa jangi arutima yirlima bonata ko double jangudo sabo jilaw koy jangde jiya dum wadi Allah wi ko siru fil art jehe leydi ndi fanzuru lare yaade leydi larde en rokkuma gandal gal jangudo hebani de tawno odo hen wa jangat o hala ko nana yi jido non buri nando ko yillima no feewi kono kadi ko gando mayo no feewi ko gando ndiyam kumpitire bitudo jada ha endo ala ko ne dun sona wittoji ko patrimon mawdo to bangi gandal kono kono amadam pate ba welede Allah mum ko heewide ko tan e der afrik mawdo ha tenti mawdo pullo so mayi ko gerangal defti cumi dum non baba siddu mbodi min calminima amin kumpitido ema amin gandiri ema kare min gandi ko moftema yo dusugo boy cheno Khalidou ajarama yalla yobe mojjere bandirabe sehilabe hettiyankobe yewtere men min ka daymon do ha jango altina kadi so haji Allah joken baba annabi Ibrahim ha ganden holi odo henna mo dewden tini modum holi odo henna mo annabi sallallahu alaihi wasallam nyembi eske tande nyunje weltina fitandu ko musulim en tiarno Usman Li gorko mo dungari ndaw en calmi dungari ndaw nabe kalay do indema kodamin tarikh lelido hamba famde o ko musulim en cheno Khalid Abdullah si gorko mo soringo en calmi soringo nabe kala do indema to kabirde to lawri men YouTube ha mbawne rewindade golle de ko musidde men Saidou Abouba gorko mum Saiba gorgol en calmini lug Saiba nabe kala do indema do yeso halirde he ko musidde mon gido mon sehil mon Sar Abdullah Sar gorko mon dulumaaji en calmini dendangal rendo go kala e do inde modon onon kala dum non ketki malaiki jam yo jam Allah nyalane musibam teddube ana e annabi mo ala julna sawna yasin bola dawinne li ba moni data allah yedama ganya mo ganyeda ko bola dawinne li ba moni data allah yedama ganya mo ganyeda ko bodo winle ngabani do kamo asno ya demo sana muhammadu bodo winle ngabani do kamo asno ya demo sana muhammadu bodo winle allah inni Indegidamodam purdamin le
Amen.